waktuji sappo e tati yoni toon to nammarel ko ɗin waktuji sappo e tati joni toon to tareji bandiraɓe musidɓe tedduɓe yonti jonde meɗen mawde kabaruji ɗemgal Pulaar. ene jeeya e gardidi kabaruji meɗen hoorejo leydi ndi holno kala alarba o ardima batu jagorɗe toon to galle lamorgo to kanko hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye. avocat ji Farba Ngom ina ganniyi wadde ɗaɓade fewde e cour suprême ɗum ko caggal nde client mabɓe salana ko wiyete ko liberté provisoire on rafi biyeteɗo la vallée du Rift nene jokki lawlawde e nder leydi ndi toon to falde Linguére heɓama toon yimɓe tato ɓe ganduɗa eɗen gonti e on ɗon rafi. maire mo Kanel Mamadou Sadio Diallo weltaki hay saaha goto ɗum ko witi Podor ɗe ganduɗa kay SDR fodeninoma ɓesguli Kanel ha joni hay hen hunde ala ko ɓe mbaɗi holliti noon so tawi renaki omo jogori wadde porte plainte nden ɗon gollorde wiyetede SDR sababude ɗam ɗon ndiyam banɗam ɗam yeyata ɓesguli Kanel. kabaruji caggal leydi kamɓe kabaruji coftal ɓalli ko ɗum woni ɓuudata jonde meɗen so tawi on cabbima joni joni piren pacciren. jam ñalle moon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe hettiyankoɓe haalirde Pindi radio sawtol ngol neɗo foɗɗo e Anne Mariste villa 98 S to karallagal ngal wonani en toon ko Seydina Oumar Boun Khatab Diop ɗo yeeso haalirde nde ko musidɗo moɗon Djiby Dieng. kabaruji men e ɗemgal Pulaar honno mbiruɗen e gardidi kabaruji ɗi hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye waɗi no wowi wadde e kala e alarba toon to galle lamorgo to soko ardade gunɗon batu jagorɗe kala noon a tawtornama hono gunɗon batu jagorɗe kono kala alarba toon to galle lamorgo to toɓɓe kewɗe yewtidama hen ene jeeya hen noon kanko hoorejo leydi ndi warti gam yamirde omo ganduɗa kam woni hoorejo jagorɗe ɗe nde ƴettata pellite ko yowiti e darnugol ɗum ko wiyete ko des logements e nder dendagal wertago leydi ndi. kanko hoorejo leydi ndi o yamiri ɗum ɗon omo ganduɗa kañum woni hoorejo jagorɗe ɗe nde ɗum waɗata ko ɓuuri yawde e yaccade ko nonni kadi o habri wonande kay on mo ganduɗa kam woni toppitiɗo kala ko yowiti e on ɗon fannu halfinaɓe on ɗon fannu yo daro beele ɗum ɗon wawa waɗede contrôlé no hannirta niyete beele kadi ɗum ɗon wawa garɗude wawa yadude e no hannirta niyete. ɗum ɗon noon ko ene jeeya tan e on ɗon programme mo ganduɗa kay hoorejo leydi ndi ne jogui ɗum ko yowiti e moni kala wawa dañde ɗo hooɗi e nder wonande kay ɓe ganduɗa kañumen goni ɓesguli leydi ndi. ha joni e nder kabaruji meɗen kalen ko yowiti e alhaali Azer on mo ganduɗa kam woni ceerno Alassane Sall mo ganduɗa kay ko sarɗiyanke toon to suudu sarɗiji ndu leydi Sénégal. ha joni ɗaccani kan ɗon haala kanko sarɗiyanke o habri wonande kay e alkamisa hande o ma o joƴƴinoyi plainte makko ɗum koko yowiti e alhaali on ɗon nden ɗon gollorde wiyetede Azer ganduɗa kay haala muɗum rewino ɗo kanko ceerno Alassane Sall o wolliti on ɗon plainte ma o joƴƴinoyi ɗum toon to ganduɗa kam woni pôle judiciaire financiére. ɗum noon wonata ko subaka hande saga waktuji sappo o wino ma o joƴƴinoyi on ɗon plainte toon. kanko sarɗiyanko noon no namdi tan ko yo laɓɓitine ha laaɓa ceer ko yowiti e alhaali mo ganduɗa kay nena woni hakkude nden ɗon gollorde wiyetede AEE Power mo leydi Espagne kam e nde gollorde nde leydi Sénégal wiyetede Azer. kanko sarɗiyanko o namdi tan ko yo ɗum laɓɓitine ha laaɓa ceer e koye ɓesguli leydi ndi. keddoɗen e on fannu ha joni avocat ji Farba Ngom maire de la commune des Agnam kañumen kay jaadani e ngal pellital ngal ganduɗa kay ñawo o ƴetti ɗum ko yowiti alhaali e client maɓɓe ko ɗum jeeyi sababu noon kamɓe hujjikanantoɓe Farba Ngom ɓe mbaɗi ɗaɓɓade fewde e cour suprême woni ñawirde tonu ndu Cimtol Elhadj Abbas Sarr.
avocat ji Farba Ngom mbaɗi saisir la haute juridiction woni cour suprême ngam kiliyan maɓi ene heɓa ko wiyete ko liberté caggal nde ɓe calana nden ɗaɓɓandi ɗon to chambre d'accusation kolliɗɗo ko alay sago ɓe nawa Farba Ngom e centre hospitaliére kamɓe avocat ji ɗi ɓe jokkodirino e juge d'instruction financier joguiɗo dossier Farba Ngom kolliɗɗo wonde ko alay sago addane expertise et contre expertise médicale ko adi ndena haala e haalaka caggal ndo fawna ɗin ɗereji kolliɗɗi cellal Farba Ngom nati hattande dumbir kanko juge o wattindi ko salanade ɓe o wi Farba Ngom heddoto e juuɗe mabɓe hayso tawi ene nawe e pavillon spécial ko ɗum woni ko avocat ji Farba Ngom mbi tati memta jeegom mbaɗi attaqué on décision ton to cour suprême ngam le maire des Agnam ene heɓa liberté mum hayso tawi on liberté ko provisoire jogori wonde. Vous écoutez Pide Radio. Nous émettons depuis Anne-Mariste, Villa 92S. kalen ko yuwiti e alhaali cellal on rafi biyeteɗo la vallée du Rift nane jokki lawlawde nder leydi Sénégal caggal ton to diwan mo Saint-Louis e to diwan mo Matam oɗo saaha falde nde Linguére kañumne heeɓi ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni fiɗaɓe adiɓe ko yuwiti on ɗon rafi ene woni tan noon hollitama wonande yimɓe tato ko kañumen goni ko gondi on ɗon rafi e nder ton to Linguére e ɓen ɗon tato noon hen goto hawri e leƴal e wiide jayde nde ganduɗa kay comme hokkiri kabaru o woni Seneweb taw noon habdi on ɗon kabaru e wiide mabɓe ko ɓe ganduɗa kañumen goni tambiɓe kala ko yuwiti e cellal ton to falde nde Linguére hollitama noon on ɗon rafi nane jokki lawde nder leydi ndi caggal ɓen tato ɓe ganduɗa kay tawama ina gondi on ɗon rafi ton to falde nde Linguére ko noon kadi ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni tambiɓe ko yuwiti e rafi cellal ton to di falde nde Linguére ene mbaɗa peeje ngam o wawde falade ko yuwiti on ɗon rafi ko noon kadi ɓene lelna eɓɓoje ɗe ganduɗa kay ngam habtade on ɗon rafi mo ganduɗa kay ine teska e nder leydi ndi ko noon kadi ɓene mbaɗa sensibilisation woni tan hirjino fewde ɓesgoli ɗi ha ni e tottirde kabaruji holno yimɓeɓe mbaɗata ha mbawa rentade e on ɗon rafi ko noon kadi ɓen tawateɓe e jeeriji ɗi ha ni e lumaji ɗi e kamen kala ene poti e yewtidede beele rafi o wasa lawde e nder on ɗon diwan teskama noon rafi o heewi ummade ko e jawdi e yetto e yimɓe ko ɗum jeeyi sababu on toon to falde nde Linguére ko nokku mo ganduɗa kay ko nokku kewɗo jawdi ko ɗum jeeyi sababu oɗo saaha joni fandare nde tan ko yo moni kala faam hol to rafi o ummoto e holno rafi o yettorto e yimɓeɓe ngam ɓe mbawa ɗum falade no hannirta niyete ton to Kanel noon ɓesgu Kanel naɓe beltaki hay saaha goto e nden gollorde wiyetende SDR ɗum ko caggal nde SDR resda forage mabɓe hunaninomaɓe noon maɓe keɓ ndiyam belɗam ko noon kadi ndiyam celluɗam oɗo saaha noon ɓe kolliti wona tan ndiyam belɗam ɓe goni e hebde ko ndiyam kay ɗam ganduɗa sellani tawa kay ɗum ɗon ndiyam hay goto wawa ɗam hutorade ko ɗum jeeyi sababu noon o mo ganduɗa kan woni maire mo Kanel Mamadou Sadio Diallo o waɗi erago fewde e laamu ngu ko noon kadi o wi so tawi ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni SDR o yurnitaki ɗen caɗele ɗe ganduɗa kay ɓesgu Kanel ne wuuri ɗum omo anniyi portude plainte nden ɗon gollorde wiyetende SDR sababu nde tottirde toon walla mbiyen yeyde toon ɗam ndiyam taw wona ndiyam moƴƴam mo ndiyam noon ene jogori battinde e rafi cellal wonande kay ɓe ganduɗa kañumen goni ɓesguli finoɓe toon to Kanel kanko Mamadou Sadio Diallo maire mo Kanel ko kam woni ko kettotoɗen. SDR ko ari ko min dañani hen sagoji amen min mbaɗi hen desoɓar no fewi e kala kadi koɓe padanno min jiyani mbino ko min garima min gaddan noon ndiyam belɗam ndiyam labɗam ndiyam cafriɗam ndiyam kewɗam ɗum min jiyani ɗum situation o waɗi kadi détérioré puisque nden min goyanno ko ndiyam ɗam welani tan puis après forage moƴƴo gaddannoɗo ndiyam normal o on boni on tan wawano fournirde wuuro ngo kadi ndiyam ɗam moƴƴani finalement probléme o waɗi nde ɓe kalnama ɓe tini ɓe mbaɗi min promettre min gadda forage goɗɗo mo ƴewto kadi réseau o puisque o naywi ainsi de suite guila nden noon faade hande ala komin jii min ceerani noon
e wullitade yomin gaddane forage yomin ƴewtane réseau o min jeehi ha même président de la république ala ɗo min gullitaki ala ɗo min gullani ala ɗo min goytaki ala ɗo min ñagaki ni joni no annama lebbi jeetati en ni walla ko abbe ɗum j'avais même écrit une lettre à la SDR hollude ɓe mi hokkiɓe délai de 15 jours soit ɓe garita forage gaddowo ɓakkere o walla ɗum ala mi portaɓe plainte pour mise en danger d'autrui guila nden noon mo yawn saha min yewtide mabɓe ɓe kolli min kadi engagement mabɓe ko ferme kadi koɓe padanno min ko natti woɗɗude min e préfet fof kadi min yewtide hen donc ils m'ont convaincu de ne pas tout de suite porter plainte min cabbo seeɗa haade ɓe podini min kadi nouvelle fois goɗɗum joni o tan kam damɗo ndiyam min natti wawde wadde ɗam supporté gal ɗam moƴƴani ɗam yarotako ɗam lototako ɗam wuppirtaki ɗam waɗataki hay hunde hayso tawi ko salligintoɓe hen ɓe a yiyat tenen laaɓe fof ƴiƴƴu men ɓowli donc ko ɗum mbimi je vais parler avec les autorités compétentes pour leur dire que très franchement haade heeɓi ha ɗo min jeyani ko ɗumini donc nous réservons le droit de porter plainte contre la SDR pour mise en danger de la santé d'autrui. wonno ko Mamadou Sadio Diallo, maire de la commune de Kanel. So en gummima to Kanel en mbaɗat tabal jeeta toon to banggue wargo leydi ndi to Kédougou noon yuɓɓinama toon jonde yewtere ko yowiti e humpito ɗum ko ganduɗa kañum woni ko fewti e protection sociale ɓen ardiɓe nden ɗon gollorde nde altine kam e talata toon to Kédougou e tawtorede mo ganduɗa kam woni cukko gouverneur région mo Kédougou. Toɓɓe kewɗe noon jewtama toon ko noon kadi hirjino waɗama fewde e ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni finoɓe toon to diwan mo Kédougou ko yowiti haali protection sociale nafoore e muɗum omo ganduɗa kañum woni Mamadou El Hadj Ly ko goto e jeeyaɓe e gungomu protection sociale ko kam woni ko kettotoɗen o yewtidi koye musidɗo meɗen Alassane Seydou Fall jodiniɗen toon to diwan mo Kédougou. Délégation générale à la protection sociale solidarité nationale ko kañum jogui kalka fate wiyete ko solidarité nationale ɗo e Sénégal et protection sociale. Sen garti protection sociale eɗen jogui deftere wotere wiyetede registre national unique RNU gandanɗa hoorema dendagal yimɓe wiyeteɓe ko miskineɓe walla wasɓe Sénégal ne nder hen fadde 1 million carré nen hen. Joni noon guila gasirde hitande 2024 min mbaɗa tourné e nder Sénégal foof ɗo gonɗuɓe hande oɗo région Kédougou woni sappo go région ɓe min mbaɗi sababu ko yaade toon ƴeewde dendagal service uji laamu dilloɗi ɗi e wiyete ko protection sociale guila protection sociale action sociale solidarité nationale kamɓe foof min mbawa joddade e mabɓe min mbaɗa hestinde e gandal mabɓe hestinde famamuye mabɓe eko fate protection sociale un renforcement de capacité en protection sociale ɗum adduna men ɗo Kédougou mbaɗi ɗo balɗe ɗiɗi donc min garte dendagal konngol ɗo min kutorto e protection sociale ɗum min garti kadi e tarih protection sociale ɗo e Sénégal guila indépendance ha yettiɗo e min garti kadi e programme uji protection sociale baɗɗi ɗi ɓuuri hen tengtude witen ko bourse de sécurité familiale woni programme uji goɗɗi ɗi gandanɗa hoorema ina yowti e ɓe gandanɗa hoorema ɓe kañumen jogui bourse o woni wiyete ko yokka komkom so min ƴetti ɗum ɗon kala gonnoɗo e bourse o ina rokkata hen ujunnaji jeeɗiɗi lebbi tati foof e sera min mbaɗi ɗon programme gandanɗa hoorema ne wawi wollude eɓe jalte basal daiman ɓe daña fodde 50 ujunere ɓeɓe dokkere woɗi kadi programme goɗɗo kadi garɗo kadi wallide ɗum ɗon woni programme résilience agricole mo gandanɗa hoorema ko pour remoɓe miskineɓe aynaɓe miskineɓe e awoɓe miskineɓe on programme ne wiyete ko PRA en 2023 min garin ɗo min mbaɗi lancé on programme. Keddoɗen toon to Kédougou o mo ganduɗa kam woni biyeteɗo Biagui Silla ha kanko noon ko kanko woni coordinateur régional RADDHO mo région mo Kédougou kanko ne o suuti konngudi gal on ɗon ñalawma humpito ko yowiti e protection sociale o yewtidi ko e musidɗo meɗen Alassane Seydou Fall. ko min yi hande ko fi ballal gouvernement ari e kala anduɗa no miijo no yahade e ballal yaha e affaire santé ballal yaha e bourse familial balla e yahade e goddirgal min daari ballal ngal no yaade mais ha joni no heddi seeɗa pourquoi heddi seeɗa par ce que fotiɓe heɓude wona fof woni heɓude wobɓe no heɓude mais wobɓe ɓe ala yaade ha ko wodi darugol misal sa natani nder ladde nden Kédougou no yaaji e Kédougou so no waɗi considéré comme zone
zone rurale sandari certes comme woni région mais zone frontalière comme wondi alors no wodi ballangal no ha joni meden yide machallah gouvernement no wadde ko foti wadede mais ha joni no foti beyda pour yimbe mo kala wawa yide hooremo intervention ammo ko andugol kambe no be wawi wadde recensé ji di manam be haala o foti hebude o fotani hebude parce que men dari famille goto ataway jongalle on hebay debbo makko hebay biddo makko hebay tanirawo makko hebay mais attends wobbe no ton no e wondi e famille ji goddi hay neddo goto ala hebude men dari avant ibe wadde dum mais si falak parce que normalement famille goto kala heba seeda famille kala me be medina mo kala mais si be medinani mo kala finalement adday hala goddo imbe ben sikkay kambe be bokka Sénégal e fow ko Sénégal men bokki parce que mi awata wiide mido bokki Sénégal ala yide hoorema e goddum ko fi dum problème ji no wodi wadde imbe ben ala yide goddum nafoore gouvernement o e be ala yide hoore mabbe e nder nafoore gouvernement. Pindi Radio, la page internationale. Kabruji caggal leydi e Pindi Radio. Kabruji caggal leydi pudortoɗen ko toon to leydi Cameroun ha joni de haɓena padi ɗin ɗon résultat ji ko wiiti e gonɗon sumgo lefol laamu hoorejo leydi toon to leydi Cameroun mo ganduɗa kay waɗino ñande alet jawtuɗo o mo ganduɗa kam woni hoorejo leydi jaltuɗo Paul Biya ko ngol ɗon noon woni lawol jeetaɓiwol komo wona candidat ko wiiti e ɗin ɗon sumgoji hollitama noon ha saaha joni mo kalten ɗin ɗon résultat ji cuwa taw yaltude kono de on ɗon candidat mo ganduɗa kay kañum woni Issa Chiroma Bakary kañum kay nena yimɓe muɗum hanki ko garmi garaji jaggodiral wonno hakkude mumen e ɓe ganduɗa kañumen goni administration o ɗum koko yowiti e ɓajingol résultat ji toon to leydi Cameroun. To Madagascar caggal nde hoorejo leydi ndi Andry Rajoelina itta e lefol laamu toon to leydi Madagascar ɓe ganduɗa kañumen goni koninkoɓe oɗo saaha joni ko kañumen en jokti laamu ngu toon to leydi Madagascar ko ɗum jeeyi sababu noon ɓe ganduɗa kañumen goni Union africaine tardani hay lawol gotol ngam wadde sanctionné ɓe ganduɗa kañumen goni e leydi Madagascar caggal ɗum ɗon noon kamɓe noon ɓe kolliti wonande kay leydi Madagascar ɓe mbaɗi ɗum suspendre ɗum ko caggal on ɗon communiqué mo ganduɗa kay ɓayyinama ummarade e ɓe ganduɗa ko kañumen goni Union africaine ɗum noon wonno ko alarba hanki o wona tan Union africaine o waɗi suspendre ɓe ganduɗa kañum woni e leydi Madagascar leyɗele kewde e nder dunde Afrique hani e nder windere nde kañumen e ƴetti pellite ngam wadde suspendre hono ndin ɗon leydi ganduɗa kay ko kañum woni leydi Madagascar gasi ha laabi ceer kabruji meɗen caggal leydi joni paalin koye kabruji coftal ɓalli. La page sport sur Pindi Radio. Kabaruji coftal ɓalli e Pindi Radio. Kabruji coftal ɓalli pudortoɗen ko e tournoi UFOA zone A mo U17 leydi Sénégal heeɓi fartange wadde qualifié on ɗon final ɗum ko caggal nde ɓe pooli on ɗon kippo mo leydi Guinée Bissau loggi nayi e ndiga Sénégal awla saaha joni waɗi qualifié on ɗon Coupe d'Afrique mo ganduɗa kay ko on ɗon catégorie ene woni tan noon baroɗe teddugal leydi Sénégal ɗe maɓe kuccodir e kippo gendijo mo leydi Mali ɗum koko yowiti e on ɗon final mo ganduɗa kay ene jogori wadde toon to Bamako lamorgo leydi Mali caggal on ɗon qualification siftinde ɗin ɗon équipe aji ɗiɗi foof noon mbaɗi qualifié on ɗon prochaine Coupe d'Afrique U17 mo ganduɗa kay Sénégal maya ngam waɗoyde défendre titre muɗum to jumma e ñalawma hanki o yuɓɓinama toon final phase départementale ɗum noon waɗi ko toon to stade colonel Mamadou Oumar Sy mo Dioum Cheikh Oumar Anne maire de la commune de Dioum ko kam wonno Baban Yangue on ɗon ñalawma kono noon e lomtima toon on biyeteɗo Aboubacar Sow maire de la commune de Mairie caggal ngal ɗon potel hakkude ɗin ɗon équipe aji ɗiɗi yakar kam e équipe mo ADS mo Jammel ene woni tan noon ko yakar mo Dioum heeɓi fartange foldeɓe loggi ɗiɗi e gotel mo ganduɗa kam woni musidɗo meɗen jodiniɗi en toon to Dioum Seydou Mamadou Dia tawtornoma ngal ɗon pottal cimta
Tengtul. Timmode final départemental woni kawgel faldiyankewel ɗum noon yuɓɓinama ɗon ɗo sar kolleno ɗon Sindium tawi ko équipe aji ɗiɗi ɗi Ndioum pottanno équipe Yakar e équipe AJDS mo Jammel ko Yakar noon wawi folde Jammel tawi ko ɓoggi ɗiɗi e gotel caggal ɗum ɗon Aboubacry Ndiaye président ODCAV département Podor o yekkiti ko ngam yettude e jarde pare o docteur Cheikh Oumar Anne. Des zones de Ndioum walla wiya toute la jeunesse ndoumoise waɗi sollicité ko Ndioum waɗa abriter les phases départementales. nde min jooɗi e réunion de bureau cela est passé comme lettre à la poste parce que simplement tous les acteurs du football dans ce département so wiyama Ndioum wi ne yiɗi wadde organisé haqqillaji ɗi ina doga e Cheikh Oumar Anne. Min jaɓaniɓe en tant que ODCAV structure départementale min jaɓani la zone de Ndioum et on saha on n'avait même pas de parrain kono sikki ala nde hollita que les phases doivent être organisées à Ndioum enen fof eɗen gandi la situation godaɗo ɗo e nder Sénégal est une situation exceptionnelle. Malgré tout ça il a accepté solennellement de parrainer ces phases départementales. L'ODCAV par ma voix ne waɗamo remercier vivement. Caggal ɗum ɗon lomto parrain o wondude délégation mum mawɗo no feewi Aboubacry Sow maire commune mo mairie kañum ne yetti jarni Cheikh Oumar Anne e hollide kadi ɗeɗo golle ko golle mawɗe hono makko en tan mbawi wadde ko wayni yete holliti weltare makko e on lomtindembo so haqqille makko ɓerde makko yii e yam mi ara mi jooɗonomo ɗo ɓawri Allah waɗi hande o ala ɗo e ɗum mbiɗa sikki ko teddugal saabu wawnoɓe wonde ɗum ene keewi e nder oɗo département ene keewi ni e ngoɗo wuuro Ndioum ngo jeeya kono haqqille makko rokkimo wi min jeeyaɗo mairie o yomi ar mi lomtomo ɗo en ɗum ko yetta min kam mbawmi wi tan ko Allah jarama o jarama omo yetta aussi population département Podor population mo wondi ɗo en ɗo e nder Ndioum sabu darde mumen e ko fate gueɗe yimɓeɓe omo daro hen hano hannirde o waɗa hen ni ha ko ɓuuri jortumaɓe ɗum noon wona gulet e Cheikh ganduɗo Cheikh Oumar Anne en andi Cheikh ko neɗɗo keɗotoɗo ko neɗɗo ƴeewowo ko neɗɗo jurmotoɗo ko neɗɗo mo yiɗa yimɓe muɗum gona e caɗele ala sinno ko sago makko ko neɗɗo foof yo wone jaam ko ɗum addi noon kala nde o addana haaju ene wawi tawirde mo foof on ɗon haaju o safrat ɗum quoi que ça puisse lui coûter ɗum woni ko woni ɗo henne ko caggal nde ɗin discours aji joofi noon ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen goni équipe aji ɗiɗi goto kala heeɓi jeenari mum timmude équipe aji janoɗi quart de finale ɗi kanƴi jeetati ɗi goto kala heeɓi paire maillot kono kanƴi ɗiɗi suuɗi finale ɗi goto kala heeɓi paire maillot wondude capanɗe joyyi ujunere tawi ko maire docteur Cheikh Oumar Anne waɗi ɗum e juuɗe mabɓe gasi alaɓe ceer kabaruji meɗen coftal ɓalli jetti en jarni dendagal wannoɓe hen juuɗe mumen ha kabaruji ɗi mbawi latade ko noon jettirɗen Seydina Oumar Boun Khaddab Diop kono nden to karalagal ngal jetti rédaction mo Pinde radio en jetti Elasa Bassar to banggue jubbude kabaruji ko noon jettiɗen ɗen kalirɗe cigodirɗe men e on ɗon saaha aadi meɗen e kabaruji wonata ko janggo sohlono haaji ɗo e nden min mbi on jokke ɗeftade kam e rewidade programme uji ɗi Pinde radio Allah jarama on jarama.